jam gena wali fini wete men ñande mawde capantati Siilo ujundi ɗe nogas jeegom ina hawre 11 ya ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo lim ñalɗi wal ujundi ɗiɗi nogas jeegom ko Abu Dembel Mbooj mo dondu yo yurmede gena wone makko kanko e dendangal mayɓe walli fi ñalɗi Abde Mawbare Jaslare Nasande Mawnde hoore biir e dewa hoore biir ko noonne kay o walli fori lebbi ɗi Siilo colte Mboy Seetto Duujal Korse Morso Juko Silto Yarkoma Jolal e Bowte e ɗemgal Pulaar to Caire Égypte kenorɗe olɗinaɗe e nder natal lim ñalɗi hitande ujunɗe ɗiɗi nogas jeegom ɗe mandinta ko joljole hitande fergo Muhammadou mo jami kise ngoni e mum gokor ko hawrata ko e 18 colte jamma hoddiro hawrata ko e 15 Mboy julde korka hawrata ko e nogas Mboy julde taske hawrata ko e nogas jeegom Duujal hoore hitande fergo go haran hawrata ko e 17 Korse jamma haran hawrata ko e nogas jeegom Korse mawludu jibinede Muhammadou hawrata ko e nogas jeegom Silto Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob debbo ko yumma leñol teddungal fof yo won hen on mo teddini debbo aduna ila kare kala daña ko welma hen ko nelaɗo men haali ko hakkillaji men yongon hen aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yummanan hen bandiraɗo debbo so yiɗɓe ene limte caggal a heedani hen yummum sukaɓe so galle weli aɗa wali hen debbo ko awdi kala jiɗɗo teddungal hayso goto yo dañ hen kala caliɗo teddinde debbo ko yeera makko jombani hen sabu kala no neɗɗo wayi woto yejjir reedu lumbima hen batten hakkillaje ɗi kongi so jumre ala hen heewiɗo wiya debbo timmani tawa wonko oñi hen tawa jumre waɗi anda ko waɗi hen kala ko felore men mawni yo woɗɗo kaɗɗen hen beele timmuɗo ene men ɗo debbo ala hen wonko waɗa e debbo ha heewi e gorko endaka hen lebbi 9 e reedu ɓiɗɗo haydara anda hen dumpaali ɗirtali fof e reedu aɗa wala hen ɓe mbi ɓiɗɗo ene muusi gorko wonko anda hen tawde ngati wiri e muusde ko debbo waldata hen goram ɓiɗɗo e muusde fittandu ene heddo hen debbo e yurminade wonto teddinaka hen duuɓi 2 ngam muynam hay aare endu hemma hen ɗoyli jammana mbayi welde wonko ɓiɗɗo hanma hen debbo wala darade ɓiɗɗo e keeci wala hen nenoyam yayafomi ko mbaɗanɗami ala ko mbawmi yobdema hen kala nde pinmi duwawmi seeɗata hen yo geno yaafo jinnaɓe beele keƴen hen amin yaako bajjo yiɗi nelaɗo waɗi leñol men hen ɓiɗɗo debbo teddungal fof aɗa handi hen ñande 3 Mboy hitande 2016 sanga waktuji 3 e fawdi hojomaji 17 musidɗo mon lamtoro salabde tuksel e teddungal kala ɓiɗɗo debbo